Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe o Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min simone kelle gadande roɓindo jande alkamisa nogas lewru février 2025 bisimilla mon kelle gadande roɓindo jandeji puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti koye dialogue entre le gouvernement et les partenaires sociaux ko e sanga batu jagorde mawɗo jagorde Ousmane Sonko habri wonande ma jonde fattam lamire tawi ko goɓe jile tijjanjene nogas e jeeɗiɗi lewru février nden jonde noon ma rendin laamu leydi Sénégal e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni syndicat ji e ɓen ɓe ganduɗa ko organisation d'employeur cuuɗi gollorɗi hani ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni dilloɓe cengɗe ɓamtare leydi Sénégal ene jeeya hen ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi woni gardiɓe cuuɗi gollorɗi e ɓen ɓe ganduɗa ko organisation ji nationaux association e amical uji ɗi kamɓe kala ɓe mbaɗ yewtere goɓe jile artude e yewtere ngam ƴewde oɗo saaha noon ko yitno noon e fannu lappi ɓamtare leydi Sénégal ƴeewoyen jayde l'évidence ɓe garti koye enseignement supérieur santé agriculture trouble dans les secteurs clés yiide jayde l'évidence ɗe jagorɗe tati ganduɗa hande oɗo saaha caɗele teskaɗe toon hani e golloɓe joɗiɓe gollan to banggue wonande hofngo juuɗe ɓe garti e jagorɗo kalfinaɗo jangde towde nde Abdourahmane Diouf ko noonne kadi garuɗo kalfinaɗo ndema e gaynaka ko noonne jagorɗo kalfinaɗo cellal mo ganduɗa ko Mabouba Diagne Ibrahima Sy ɓe kolliti ɗeɗo jagorɗe ganduɗa hande oɗo saaha teppol ngol ganduɗa ne teska e nder leydi Sénégal ɗe jagorɗe tati ne wayno kedani hen caggal jayde peuple quotidien ɓe garti koye lancement Promoren à Koungheul Diomaye inaugure un projet de Macky Sall peuple quotidien arti koye on eɓɓore Promoren moɓe kolliti wonande o mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ene jokki ha joni gollude ko wiyete ko eɓɓore plan Sénégal émergent to ko eɓɓore nde ganduɗa wonno ɗum ɗo ko o mo ganduɗa ko kay tigi woni Macky Sall e yiide Mansour Faye gonnoɗo jagorɗo e laamu Macky Sall holliti ene foti gonɗinde kanko hoorejo leydi ndi wonande darde Macky Sall kono kadi e sebde ɗum golle ngam ɓamtare leydi Sénégal warte yiide wonande oɗo plan Sénégal émergent ko jokkuɗo ngu laamu ngu ha joni joguiti ɗo ha 2050 kan haalene tawi e jayde peuple quotidien jayde l'éveil ɓe garti koye coopération avec la France le CNP plaide un partenariat gagnant-gagnant ɓe garti noon koye yewtere goɓe jile to banggue faggudu ɓamtare faggudu leydi Sénégal ko noon e leydi France to banggue tippodiral golle ɓe kolliti CNP holliti noon alay saago ɗum wona partenaire golle ɗe ganduɗa noon ko daña hakkude leydi France kam e leydi Sénégal jayde les échos ɓe garti koye le CNG et les promoteurs se plaident devant la police to banggue noon hadde gande jagorɗo kalfinaɗo e gueɗe nder ndereji leydi Sénégal holliti wonande tugol juuɗe mum ɓen ɓe ganduɗa ko jogi ɓe nden kay kisal e sanga watɗo sanga noon ko to banggue lambaji saabi ɓen ɓe ganduɗa ko CNG kamɓe promoteur en ko kay tigi dari damal police ngam hollitde guinol golle ngam ko yetno noon to banggue anden kay kisal kono kadi laamu ngu wawa wadde hen juuɗe mumen nden kay kisal lambaji ɗi ha e ɓesguji ɗi jayde les échos arti e Sonko promet une réduction du train de vie de l'État kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko holliti noon ma laamu ngu daro e ustugol dépense uji ɓurtuɗi ngu laamu ngu hutorto garti e jonde makko nde o tijji waddude ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni cengɗe daraniɓe ɓamtare leydi Sénégal ene nogas e jeeɗiɗi lewru février ayde antenne quotidien ɓe garti koye négligence dans les hôpitaux radioscopie d'un mal qui gagne davantage du terrain e yiide jayde antenne quotidien ɓe garti koye yebare tawetende cuuɗi cafrirde ɗe hani e ngal ɗo kutorgal to banggue fannu cellal radioscopie moɓe ganduɗa caɗele mum hande oɗo saaha nana repte wertago leydi Sénégal to banggue wonande e ngakkugol mum e cuuɗi cafrirde ɗi hani e hutortoɓe ɓe jayde antenne quotidien arti hen jayde libération ɓe garti koye OCRTIS casse la filière des micro-ondes OCRTIS hawtoɓe ko yitno noon to banggue wonande drogue ɗo e nder leydi Sénégal nde wayno noon ɓe mbaɗi raddu mabɓe hakkude Maroc kamɓe e Sénégal ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi woni addoɓe bagasuji to banggue kutorde ne jeeya hen ngal ɗon kutorgal micro-ondes moɓe kolliti nde wayno ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e jeygu ko yiyete ko trafic de drogue ne wayno ndewnata on drogue biyeteɗo assis koye ɗin micro-ondes uji ɓe garti e on GP mo ganduɗa client mum totti ɗum micro-ondes mo ganduɗa ko baɗɗo kilo ko yiyete ko hassis ko nonne kadi lappol ngol ɓe ndewi to banggue wonade livraison toon to Rebus kam e Médina kiloji ɗiɗi assis e micro-ondes jayde libération arti hen jayde l'observateur ɓe garti koye o mo ganduɗa ko Alaji Elimane Ndour on change ça va moɓe kolliti
Elaji Eliman Ndour neɗɗan kagal mum kono kadi anduɗum aduna ɓe kolliti duttugol mum hayso tawi jibini hodere Youssou Ndour haɗani wonde neɗɗo teeɗo ganduɗo aduna kono kadi mo haala mum hewani. Diagne de l'Observateur fini koye rutude teddugal ganda ko Elaji Eliman Ndour. Diagne de Tribune Quotidien ɓe garti koye la preuve de la continuité du plan Sénégal émergent. Ɓe garti noon koye financement des petites et moyennes entreprises ɓe kolliti ko ɗum e bore nde ganduɗa mawɗo jagorde e tuma laamu Macky Sall Amadou Ba waɗino ɗum ñande 13 lewru juillet 2023 ɗo e lamorgol leydi Sénégal Dakar mo ɓe kolliti on financement gabbinoɗo temedde jeegom milliard e koppereje men franc CFA damal hitanuji 2027 wona ujunnaje 3 milliard e koppereje franc CFA mo ɓe kolliti laabi ne wayno laamu Ousmane Sonko ne jokki ha joni eɓɓoje taweteɗe e plan Sénégal émergent. Diagne de Tribune Quotidien ɓe garti e la justice attend les réformes promises to alhaali ɓen ɓe ganduɗa ko indépendance to banggue magistrat en. Diagne de Tribune holliti wonande ha joni ngol doggol ne fada gam wawde sinude ɗum. Diagne de Walf Quotidien ɓe garti koye question d'actualité ce vendredi Ousmane Sonko jogori wonde koɗo toon to Bowal gendira leydi Sénégal assemblée nationale artude gonka leydi Sénégal haɓuri tengtude situation économique wonande faggudu leydi Sénégal. Ƴeewoytu Diagne de Le Quotidien. Diagne de Le Quotidien ɓe garti koye situation économique morose. Ɓe garti kay kanko horejo leydi ndi waɗi bagginali fewde e mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko nde yuɓɓinte yewtere goɓe jille hakkunde makko e canɗe daraniɓe ɓamtare ɗo e nder leydi Sénégal artude e caɗele faggudu leydi ndi beele ɓamtare mum. Diagne de Le Quotidien arti hen. Bandiraɓe tedduɓe yeɓenkoɓe a Yawpindi TV ko ɗum woni komin dobinnomon e kelle gaɗa nder robindo jahandeji subaka hande o min dokkona di aljuma janggo saharo e leɗɗal.